kala hen ko majjuma gilay actualité ha e ko nandi hen ma olel ar humpitma olel piindi lotti wempeƴƴerde mum ɗo e an maris olel jaabi nangodiri funnague hirnague kam e rewo e worgo wulango humpito nangodiri auditeur uji piindi nani humpito ɓe paami. Subakalaw cera e kumpa olel pindi koy wuli wulango kumpital non bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe heɗotoɓe saktirde pindi radio kala e jokkorde mum on calminama inde on manama e jettoɗe sikki ala en garti e kattande jomiraɗo joom baɗe bawɗe baɗo ko wela eɗo wela e nde wela ene welira gam humnude aadi tade woni fulɓe mbi ko aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi aadi amene moon e kala subaka altine ha aljuma sowɗo waktu heedi ko hemnude on nde yewtere witede olel piidi subaka karallagal e oɗo subaka hande toon to radio wonani toon ko Oumar Sow walla Oumar Diop taw to banggue radio to banggue télévision résio wonani toon ko Oumar Diobbo Sow caméraji ɗi tambini en ɗum e oɗo subaka hande ko Djiby Dieng musidɓe tedduɓe on bismama e nde yewtere witede olel piindi subaka en jetti Allah en juule nabi Muhammadin ya rasulallah sallllahu alayhi wa sallam en jetti nene kame baba ko noon tigui jettirten ɓen bandiraɓe men yeeɓoɓe en heɗotoɓe en e nder jokli windere nde kala kuuɓal calminama jettama kono kadi ñaganama Allah moƴƴere jettor goɗɗo mo joguiɗen fayi koye Daouda Diouf mo ganduɗa kam tigui ummiɗo ko ɓoyani ɗin kabaruji jaajƴi e ɗemgal Pular nder leydi caggal leydi kam e coftal ɓalli aadi bene kabaruji so Allahu lamɗo jaaɓi ɓurɗo yaaji ko 13h gonɗen ko yewtere moon witede olel piindi subaka alkamis nogas e goho lewru mars hitan ujunaje ɗiɗi e nogas e nayyi woni 2024 eɗen kewno dusodirde hen Elage Bassar en kaaliɗe balɗe kala ene wayno gorko mbo dimato ene tawe toon to Fouta e Kumbarum eɗen calminamo e oɗo saaha eɗen gandi omon heeɗi en kanko e galle o kala e kuuɓal caggal muɗum kadi eɗen dusodirenno hen e sohna Habsa Sow kono noon hande ne wayno debbajo arani nde tawno mo jogui sunare nde ganduɗa eɗen denda e makko ɗum enen kala e galle o saabu duttugol goggo makko ɗo e Dakar to hôpital Fann d'ailleurs ni ko hande woni wirde nde toon to hôpital Yoff caggal on ɗon levé du corps no eɗen duwono mo kanko Habsa Sow saabu gustugol hono jinnaɗo makko goggo makko neɗomo e jaati gustiɗo hanki ɗo e wuuro Lamorgo Dakar eɗen mbiya yo Allah yurmo yaafo harnamo aljanna kanko e dendagal maaɓe julɓe kala allahumma amin ma en jiitonmo ɗo e balɗe paaɗe so Allahu lamɗo jaaɓi ɗum noon musidɓe tedduɓe en mbiyat Oumar yo ƴellit joni joni paɗen koye programme woni lelgo yewtere men programme yewtere men e oɗo subaka hande ene wayno gadortoɗen ko météo du jour hono kala ñande caggal muɗum
ma en paw hen éphéméride du jour ko hakkillaji poti nangude e on tumum defnen hen revue des titres ko sifa e kelle gadane jayde leydi Sénégal e on tuma kadi ngaren hen ko yiwti olel mbedd non hande no wayno ari koye nden tampere mawde nde ganduɗa ene teska wonande ɓen waɗoɓe dow jofta hakkude Dakar e Keur Massar ha tengti e saaha korka ka embouteillage kono kadi e lelgol ɓe yettade galleji ɗi ha saaha ha nangue mutaɓe lawol en tout cas ɓen ɗon kala gaddi hen jiyande mumen e ɗin ɗon e nden toɓɓere nde ganduɗa hande en cuɓanima bandiraɓe men ɓe ganduɗa ina jogui tampere mawde e oɗo saaha e nder lewru korka ndu olel diwan hono no kala ñande alkamisa kañum rewata hen paaɗen ko toon to Mauritanie jokkodirde hen e Oumar Elhadji Thiam mo ganduɗa kam tigui joɗani en toon to Mauritanie olel campagne kañum ne reftata hen tawi garaten koye on ɗon journal CIJP woni convergence internationale des journalistes pularophone ɓen jaydiyankoɓe windere hutortoɓe ɗemgal pular mbaɗanta hen e kala ñande e on ɗon programme ɗin candidat ji kala e mbadi kuɓal e on tuma pawaten hen ko actualité ko ɓuuri jojjude e nder leydi meɗen ko ɗon dewten ni gudditen ɓoggol ngol bandiraɓe jokko e yewtere nde e 78 158 81 05 walla toon to Skype inde Espace FM ko ɗum woni lelgo yewtere men e oɗo subaka hande alkamis 21 mars 2024 joni paaɗen koye rogay men arwoniri woni météo du jour. Météo du jour ko agence nationale de l'aviation civile et de la météorologie du Sénégal ceral tammingal gueɗe ɓe e leydi ndi ɓe gandini en de nguleyki kadi ma jokku teskede e nder leydi ndi ha tengti e diwnuji ganduɗa ɗi ko diwnuji rewo diwnuji worgo ha e diwan hakkude joom ɓe kabri en wonde toon nguleyki ma lomba hakkude 40 e 44 degré to banggue noon nokkuji ganduɗa ɗi ko nokkuji jimde ma e hango kam ɓe kabri en wonde maɗum sabor seeɗa saabu toon ma ɓen ɗon meɗ ɓuuɓol hedde 29 degré woni 40 woni 29. Dakar puɗɗortoɗen finiɗo ko 20 degré e oɗo subaka hande ma ñalde 26. Thiès e Tivaouane ɓen piniri ko 18 toon nen ɓuuɓi e subake ɓe ñaldata ko 31 Mbour ɓen piniri ko 19 ma ɓe ñaldu 33 to Saint-Louis du Sénégal bango ha toon to Dagana ɓen piniri ko 17 e oɗo subaka hande ɓe keɓori ñaldude ko 29 toon ina ɓuuɓi en saɓori e oɗo ñalawma to Podor toon ɓen ɗon piniri ko 24 ɓe keɓori ñaldude ko 53 Louga ɓen piniri ko 19 ɓenne kadi ma ñaldu 51 Linguére fini toon ko 23 degré maɓe ñaldu 43 toon to Diourbel fini toon ko 20 degré maɓe ñaldu 42 to Kaffrine ɓenne piniri ko 22 ɓe keɓori ñaldude ko 44 to Fatick ɓen piniri ko 19 degré maɓe ñaldu 42 Kaolack fini toon ko 21 maɓe ñaldu 42 Tambacounda e Koumpentoum ɓen piniri ko 27 e oɗo subaka hande maɓe ñaldu 43 Goudiri e Bakel ko palde e nder on diwan mbo Sénégal oriental ɓe piniri ko 25 maɓe ñaldu 44 Matam fini toon ko 27 maɓe ñaldu 43 Kédougou fini toon ko 26 degré ɓe keɓori ñaldude ko 42 Kolda ndemnodirta Saare Sukaɓe fini toon ko 22 ɓe ñaldata ko 41 Ziguinchor e Bignona fini toon ko 19 ɓe keɓori ñaldude ko 41 Cap Skirring fini toon ko 21 maɓe ñaldu 27 Sédhiou fini toon ko 20 degré ɓe keɓori ñaldude ko 41 ko ɗum wonno ko ANACIM hemnuno en e oɗo subaka cercle du Sine diwan Sine arrêté goɗɗo kadi arti fawi dow hen 24 décembre 1896 on ɗon cercle Sine mo ganduɗa ɓeydanoma on ɗon territoire ñani kañumne kadi ne wayno fewnita walla mbiyen ni tacca kadi ñande golewru janvier 1897 tawi koye nde inde e ñani wuuli
tawi noon woni chef lieu mabɓe ko Kusan ko adi keɓe giguino ɗum kadi ɓe nayi ɗum toon to nokku wiye hono Makka Koli Bantang nogasi go lewru mars hitan ujunere temedde jeetati capanɗe jeeɗiɗi walla hitan ujunere temedde jeetati capanɗe jeenayyi goo 1891 e on tuma hawri koye ɓeeɗo temedde joolaɓi joguinoɓe konum mbaabi walla kurli ngon wuro witego hono Gifanga toon to Casamance tawi ni nde nayi ɗen ɗon terɗi mission Pino Aubry Locomte tawi kanko ni hokkono yamirore wonde ni yo dottu ngol keerol hakkude leydi Sénégal e dowla Gambie nogase go lewru mars hitare ujunere temedde jeenayyi e sappo e goo 1911 hawri koye cifodiral walla kine sifa woni signature par le gouverneur général de l'Afrique occidentale française AOF o wiyete ko Amédi William Merleau-Ponty on ɗon arrêté noon ne wayno tan ari ko wadde créé mission aérienne d'étude tawi resda ɗum ni ko on ɗon haute autorité biteɗo hono capitaine Marcel Sido tawi ko l'infanterie coloniale ko noon ɗum noddirte ñande nogase goo lewru sitanujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi goo 1991 e on tuma hawri ko ɓeeɗo capanɗe jeenayyi e tato ɓe ganduɗa ɓi ko witeɓe hono les jambar woni daddiɓe leydi Sénégal ina jaano opération biteɗo tempête du désert toon to Arabie Saoudite ko toon ni ɓe mbasi pittali mabɓe e jango ɗon avion mabɓe biteɗo Looking walla Looked Sea 130 tawi ɓe gummino ko toon to Makkatal Mukarram ɗon ɗo ɓe paayi toon to base ɗo ɓe ñiiɓi ina wayno noon holitama wonde ni ko kin curki ummotono kadi boyli pétrole ɗi koyti cumanoɗi et puis ñippa kin curki noon jaggodiri asman ko yon tuma lanaka majji kin curki wattidi yande kono kan haala ko version officielle version goɗɗo wi ala kan ɗon laano ne wayno liɓi ɗum ko on ɗon artillerie woni nden fiyande nde ganduɗa ko sol air ummide toon to leydi Irak kañum tigui limno on ɗon vol Sénégal naaɓe woni ɓen wiyeteɓe les jambar tawi yanoɓe tawtorede on opération biteɗo tempête du désert eɗen ciftora ɗon jimol Baba Mal binoɗo jambareɓe koye keddima Arabie Saoudite nogase goo lewru mars hitan ujunnaje ɗiɗi woni l'an 2002 e on tuma hawri koye haare musde wulde diaw ene lombi hakkude ɓeeɗo foɗodiroɓe ko wiyete tendance de la confédération nationale des travailleurs du Sénégal woni CNTS tawi ni ɓe kawi ko toon to nokku biteɗo bourse du travail à Dakar adi noon gagnanɓe hewɓe kono kadi e bonande matériel tawi ni on ɗon section de la centrale syndicale kañumne ni arino weldirindeɓe walla ni natinde hen juuɗe muɗum ɗum noon ko caggal nde jibina oɗon central syndical goɗɗo biteɗo CNTS FC woni force du changement nogasi goo lewru mars tan ujunnaje ɗiɗi e sappo l'an 2010 hawri koye combat de lutte woni sipiro sénégalaise ene yuɓɓina toon to stade Iba Mar Diop ɗo e Dakar Oumar Sakho lollirɗo Balla Gaye numéro 2 mbo école de lutte Balla Gaye 2 mbo bal école de lutte Balla Gaye tan mbiyen kañum fooli heeɓi victoire e dow Modou Lo chef de file on ɗon écrit mbiyen Rock Énergie de Parcelles Assainies nogase goo lewru mars tan ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeetati l'an 2018 e on ɗon tumum hawruno koye cifodiral leydi men Sénégal ne siifi nanodiral gam nadde on ɗon nokku biteɗo zone de libre échange continental africaine woni Zeleka fandare nde noon nadde hen leydi Sénégal ne wayno ko ɗeɗo terme woni toɓɓe capanɗe joyyi walla ni toɓɓe capanɗe joyyi ciifat tawi siifi ɗum ko ɗiyen leyɗele capanɗe joyyi ɗe ganduɗa ɗe ko Afrique ko union africaine tigui waɗi ɗum on ɗon zone tawtorede on ɗon zone biteɗo Zeleka noon ne wayno ni nde nan e ɓoore nanno en vigueur ko ñande capanɗe tati lewru mai 2019 woni hitan ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeenayyi caggal on ɗon ko wiyete ratification par ɗe nogas e nayyi leyɗele
haysono tawi ni leydi Nigéria salinoma nadde e on ɗon salinoma mbiyen on ɗon rectification leydi witende kañum tigi woni premier économie ɗo e nder leydi men Sénégal. Guddirten ko ñande nogas e 2 lewru mars hitande ujunnaji ɗiɗi e ɗiɗi woni l'an 2002 udditi l'an 2022 udditi ɗo e Dakar ton on ɗon 9e édition woni lulde jeenaɓire ko wiyete forum mondial de l'eau woni lulde aduniyankere ko yewiti ndiyam tawi ko ngol woni lawol gadnol ni ɗum ɗon ne yuɓɓine e nder Afrique kono kadi ko leydi men Sénégal jaɓɓi ɗum titon nde ɓe cuɓino noon wiyete ko la sécurité de l'eau pour la paix et le développement woni sembitinde diƴƴe ɗe ndiyam ngam hani jaam kadi heɓo beele Afrique ne ɓamto walla ni beele windere nde kala ne ɓamto ngal potiral noon yuɓɓinano manam yuɓɓina ko wiyete ko nanodiri on ɗon conseil mondial de l'eau e on ɗon gouvernement du Sénégal siftinde on ɗon ñalawma ndiyam ni ko janggo jogori mawninede so Allahu lamɗo jaaɓi woni 22 lewru mars ko ñalawma winderenkejo mo ganduɗa ne mawne kala e saaha ko ɗum wonno éphéméride du jour ko hakkillaji poti nangude oɗo ñalawma hannde ko addi keɗen jaɓana revue des titres en jetta radio ɗi ganduɗa ene cenge men e oɗo subaka ndike Espoir FM Tamba Demen FM Demet ko noonne Hunare FM toon to Hammadi Hunare Danema FM toon to Matam wondude e Fouta FM toon to Pété tedduɓe heeɗiɓe joni joni paɗen ko e revue des titres. bandiraɓe musidɓe tedduɓe onon woɓe yebden toon to Pindi TV on calminama on bismama on jettama e oɗo ñalawmal kamisa nogas e 2 lewru mars tan ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi kabaruji men walla mbiyen robindo jayndeji no gowɗen wadde kala subaka jayndeji meɗen e oɗo subaka gaari kadi ko gonka wona ka woni campagne tindade sumgoji présidentiel haysinno tawi toɓɓe goɗɗe ne tawte hen puɗɗortoɗen ko jayde le témoin quotidien nden jayde wi ko haare e nder haare ɗum ɗon woni ko teska o élection présidentielle Diomaye e Amadou Ba combat par procuration hakkude Sonko e Macky Sall en tout cas noon jayde hen ko ɓe mbiri ɓe garti hen noon eɓe janni e nder hello mabɓe tati nden nden jayde witede le témoin goɗɗum ko tawete hen ne wayno ko on présidentielle 2024 ɓe mbi tan de ko pettal e hinere nde Cheikh Tidiane Dièye fetti Sénégal naaɓe ɗin ko goɗɗi pirti tan kon ɗon candidat batanoɗo 19 wultima walli waɗi mbiyen waɗi retiré on candidature muɗum erima yo Sénégal naaɓe gotan nomo ganduɗa kam tigi woni Bassirou Diomaye Faye présidentielle 2024 landa PDS yeddi nangande hay candidat goto e ɗiɗo sumgoji en tout cas ɗum woni ko communiqué o holliri hay sinno tawi won woɗɓe conférence de presse kañumen mbaɗi ouvertement nangoranta ko Amadou Ba jayde révélation e oɗo subaka hannde révélation quotidien gam wadde complété nden ɗon indi ɓe mbi ko présidentielle 2024 contrôle de la capitale fawde junngo muɗum e wuuro lamorgo ngo Khalifa Sall Diomaye Faye Amadou Ba ma poɗodir wuuro lamorgo ngo Dakar en tout cas ɗum woni ko jayniyankoɓe mbiri le candidat Cheikh Tidiane Dièye waɗi retiré candidature muɗum heddima tan han kadi ne 17 candidat noon jayniyankoɓe mbiri e oɗo subaka hannde gam ƴamde lefol laamu hoore leydi Sénégal. L'informateur ko jayde wiyete noon nden jayde kam ne arti e ɗin ɗon sumgoji ɓe mbi ko ngal jaɓɓugal pattam lamiwel ngal candidat Amadou Ba candidat Benno Bokk Yakaar en tout cas jaɓɓa toon to Mbour Issa Sall ɓe mbi ko ba les records en tout cas on maire mbo wuro witengo Mbour ne wayi tan ko yiyato toon to banggue jaɓɓugal oɗon candidat Benno Bokk Yakaar ɓe mbi ko meeɗano yiyede département ɗi kala manam ko ɗum o waɗi ko battre record autoji kono kadi e kewide jamanu gam jaɓɓade on candidat biteɗo Amadou Ba. jayde wa grand place ko jayde wiyete noon nden jayde wi ko capanɗe jeeɗiɗi mouvement kañum tigui tawti Khalifa Sall ɗon ɗo heddi balɗe tati ɗin sumgoji présidentielle les alliés se bouscule en tout cas ɓen ɗon yimɓe arɓe tawtude nana duñodira
ina tawtoya on ɗon khalifa président on ɗon coalition khalifa président ko hanki tan mbiyene ñalawma hanki o dañi ko tolni e capanɗe jeeɗiɗi tati nouveau allié dariɓe gam yidde dusodirde makko ha ñande nogas e lewru mars 2024 jayde l'exclusive quotidien e oɗo subaka hande wi ko ɗon forte mobilisation full monstre discours labɗo kono kadi e ɓetaɗo tawi waɗi ɗum kon ɗon homme d'état garɗo ha joni dañƴo ko wiyete koye renfort de taille noon jeynekoɓe mbiri ɓe mbi tan de ko l'imbattable e on ɗon jeu de mots ba hakkude manam ko campagne patam lamijo woni mo Amadou Ba waɗi kono kadi ko dañde woɓɓe ganduɗa ɓe ina gari ne tawtimo on campagne ɓe mbi tan de ɗiɗon nokkuji ɗi ganduɗa ɗi ko fiyefuji mawɗi to banggue électoral leydi Sénégal kañumen kala nangurani Amadou Ba ɓe mbi ko Saint-Louis Dagana Richard Toll Matam Podor Kaolack Nioro Diourbel Tambacounda Kafrine Gossas Kédougou Kolda e Sédhiou ɓeɗo kala kolliri yidde mumen manam tan ɗum saabi janenkoɓe ɓe mbi ko folde Amadou Ba wona ko weeɓi ɗi sumgoji point actu ko jayde wiite noon nden arti e oɗo subaka hande e ko yewti e présidentiel 2024 yewtere e ko yewti e on ɗon franc CFA Khalifa Sall e Anta Babacar Ngom ɓe mbi ko ñiŋi Bassirou Diomaye Faye manam on ɗon jiɗɗo o waylude monnaie leydi men Sénégal ɗen koppreje ɓe mbi ko ɗum wawa amnade Anta Babacar Ngom wi kene huuli ina huuli on ɗon ɓe mbi manam koɓe kuuli on ɗon changement waylo monnaie mo Bassirou Diomaye Faye so tawi saabu ɗum ɗon wona hunde ganduɗa nde ko hatujinade oɗo sa Khalifa Sall kam nani artimo on ɗon fan wi tan ko alay saago ɗum ɗon waɗe renforcé kono kay wona waylude copré saabu so tawi ko copreje mbaylama ne wayno ko ɗeɗɗude walla ni moññude on ɗon économie leydi Sénégal en tout cas ɗin konnguɗi goni ko tawete e nder nden jayde witede point actu l'observateur ko jayde groupe Futurs Médias wiite noon nden ɗon jayde ne wayno ari e ko yewiti ha joni e ɗen ɗon guure ɗe ganduɗa ɗe ko guure jillaɗe guure mbaɗaɗe priorité saaha campagne ɓe mbitande ko ces jeunes oubliés par les candidats ɗin nokkuji ɗi ganduɗa ɗi ko candidat ɗi jejjita ɗum ɓe mbi noon ɓen ɗon mbi ene wayno tan jaggira ko hono no ɗayɓe walla hangaɓe en tout cas konngol mabɓe ne tawe hello nayi nder nden jandi witene l'observateur le signal d'un gros malaise au PDS noon janenkoɓe mbi le soutien de 25 fédérations nogas ji fédération e député ji nangoranɓe Amadou Ba wattidi ko wonde colère mette mo ganduɗa ko woni Abdou Karim Wade jaltuɗo hanki communiqué wi wonde candidat manam PDS hay goto dangodirani ɗiɗo sumgoji ɗum woni ko jaynenkoɓe jaññi oɗo subaka tawi hen aussi yewtere nde mollidi Macky Sall wadde nden jayde witede BBC Afrique ɓe garti e konnguli makko e nden ko haali o wi wonde tan e oɗo saaha omo jogui bettere mawde kono ni omo jogui manam metti e ko yewiti e on ɗon jugement manam nden ñaworde ganduɗa nde yimɓeɓe ina ñawiramo ɗum tawi moni foof ina tolno tan nden lotta tawi andani ko kewi ina weele tan ene haala e makko konnguli bonde en tout cas ɗin konnguli chef de l'état woni ko tawete hello jeegom eɗen nden jande witede l'observateur quotidien le quotidien kamne arti e oɗo subaka hande wi ko dernières heures manam waktuji batiniɗe onon campagne ɓe mbi ko temps de rayement hankkadine koye saaha eggude ɗo wonno ina tawti won e candidat ji des libéraux wondude des libéraux mbiyen wondude ɓen wondude Rose Wardini kañumen kala tawti on ɗon Amadou Ba Cheikh Tidiane Dièye ɓe mbi ko waɗi retiré on ɗon candidature muɗum wabima caggal Diomaye Faye 73 mouvement et parti kañumen ni darima keedi caggal Khalifa Sall saabi janen koɓe mbaɗi ko natal Amadou Ba Bassirou Diomaye Faye Khalifa Sall ɓurɓe hebde ɓe rayma woni eggude neɗɗo ɗo wonno tawta goɗɗo ɓen ɓuuri ɗum hebde ɗin candidaji kala saabi janenkoɓe ene jaññi hen hello jeetere jeenayyi e nder nden jayde witede quotidien le quotidien les échos ko jayde wite noon nden jayde ari koye titre uji ɗiɗi noɓe gowi wadde kala subaka ɓe gari ko adi kala koye konguɗe mo ganduɗa kam woni walla ni koye alhaali Boy Djiné cohonoɗo toon to Mak maison d'arrêt et de la correction de la correction de Diourbel guila wona hande lebbi tati on ɗon Boy Djiné noon ɓe mbi
ko waɗama transféré toon to kaso mbo Rebeuss tawi noon ɓen ɗon tambiɓe kasoji ɗi e jogui ko kulhuli wonde on ɗon woto ɓoccitade kadi lawol ɗimmol ɓen administration pénitentiaire mbi mbaɗi ɗum tan koye erali ɓen ñawoɓe tawateɓe toon to Diourbel e nder nden ɗon jande les échos keddortoɗen ha joni ene wayno jaynenkoɓe gaari koye konngudi mawlidi Macky Sall ɗi surno e nder nden jaydi walla entretien mbo waddi BBC ɗi konngudi o wi koso tawino Sénégal naɓe keɗinimomo ene wayno Sonko e Karim Wade kala amma gon candidat o wi noon ko ala hay hunde ko waɗi saaha o yafno en tout cas ɗin konngudi chef de l'état ne tawi hen o tengtini wonde ñande ɗiɗi lewru avril ko jahowo haaju makko o fadani hay waktu goto minute goto seconde goto heddade pouvoir so tawi ko rokkono ko timmi e wiide makko noon ombo heddi ha joni e hormade constitution leydi Sénégal saabu o jagguiri constitution leydi ndi ko honno jagguiri ɓerde makko walla mbiyen o wonki makko ɗin ko ngudi chef de l'état woni ko jaaje hello joyi e nder nden jandi witende les échos gendire nde Le Soleil kamne natiri dingaral ko ɗin konngudi walla ni ko ɗin ko yewti présidentiel 2024 e oɗo dimanche tijjaɗo e rango calme woni deyre e teyre woni ko teska hen komo lendi woni haalde hen kono kadi o wi ñande ɗiɗi lewru avril so Allahu lamɗo jaaɓi ko jahowo o ummota leydi ndi ha laaɓa ceer candidat Cheikh Tidiane Dièye waɗi retiré erima wonde yo yimɓe gotan Bassirou Diomaye Faye PDS ne wayno kañumen ne cuuɓi ko wabade caggal Amadou Ba Boubacar Camara ɓe mbi ina wayno tan kañum ne yiiɗi ko wadde ko wiyete ko Touba hono on statut spécial Idrissa Seck erima wonde yo yimɓeɓe yo ndento ko wiyete discours ethniciste en e communautariste en tout cas konngudi ganduɗa ɗi ko konngudi leñamagu hani e heedam heedigo to banggue diwnuji kame guuri Amadou Ba ɓe mbi kañum ne waɗi concentré e diwan Diourbel e Lac de Guerre e on ɗon 2025 ne wayno mo yaltin ko tolni 5 milliards so tawi o suɓama e kala région gam heeɓa ko sohli ko kala e mbadi kuɓalla oɗo chiffre tawete nder nde jayde Le Soleil 4 millions de voyageurs waɗa enregistré e nder kalano wiyete ka train express régional L'As quotidien e oɗo subaka ari koye natal mawlidi Macky Sall e ɗin sumgoji présidentiel 2024 Macky Sall ɓe mbi ko erima wonde yo yimɓeɓe yo gotoy e calme woni e deere e teyre beele kay hewɗo saaha hande ina mbawa ha joni mbiyen yaltude walla ni mbasa erade fitinaji e nder leydi men Sénégal konngudi makko ne jaaji hello mabɓe tati nder nden jani witende L'As quotidien Vox Populi e oɗo subaka hande kañum ne arti e ɗin konngudi mawlidi Macky Sall gartude on ɗon ko yewiti ha joni e ɗum ko wanno on ɗon rapport présidentiel e wiide makko de o ala ko waɗi saka o yafno manam hay hunde ko waɗi ko ina adda yaafa wiya walla yafnare en tout cas so tawi en tungnima e ɗin konngudi chef de l'état ina jaaji e nder hello mabɓe tati nder nden jandi witende Vox Populi jayde l'info ari koye ɗi konngudi ɗi ganduɗa ɗi ko ɓen heedirɓe to banggue fina tawa leydi Sénégal ɓe mbi ko place tokoso tan woni ɓen tambiɓe fina tawa woni ko dokkaka ni e on programme ɗin candidat ji saabi noon janen ko ɓe mbi ko mette mawɗi woni ko ɓen ɗon acteur eɓe jogui e oɗo saaha goni Ndour mo ganduɗa kam tigui woni PCA SODAV hollitti wonde tan ina wayno koɓe nani ko e programme uji candidat ji ɗi e yonaniɓe saabu hay goto mbo ina siftora walla ni ina miijo hen ko yewte fina tawa leydi ndi ɗen mette mabɓe ne jaaji hello tati nder nden jayde witende info jayde La Libération e oɗo subaka kañum ne ari koye ɗen ɗalle kaɗaɗe Barça walla Barça ɓe mbi ko laaɗe ɗiɗi julnunoɓe Sénégal naaɓe kañumen jooli toon to Dakhla on ko tawate ko toon to Maroc ɓe gummori koto Saint-Louis ko adi keɓe ndewa toon to Mauritanie won embarcation noon ene wayno ɓe mbi yuwi toon to Maroc ñande altini jamma altini jofi talata ko famɗi kala yimɓe ɗiɗo mbasi hen pittali mumen e on ɗon traversé Boubou Sène consul du Sénégal toon to Dakhla e wiide makko ɓen passager ji kala ɓen ɗon kala ko Sénégal naaɓe ina e mabɓe ni
ina hen mabɓe ko capanɗe joyi yettiɓe toon ina hen kadi suka goto mo ganduɗa heddaki ni walla mbiyen ni jogaki hay hitande tawi on ɗon suka wondi koye nene muɗum woni jinnaɗo muɗum debbo. jaydi stade quotidien ko ɗon guddirten roɓin men jaydeji oɗo subaka hannde jaynekoɓe gaari koye on ɗon match amical international walla match ɗiɗi amical Gana Gueye Kouyaté Boulaye Dia Bamba Dieng et Pathé Ciss ɓe mbitande ko la dernière pour retrouver le sourire manam gonɗon wero baro teddugal leydi Sénégal beele ɓen ɗon ina jokto jaleɗe kono kadi e weltare e weytare goɗɗum ko tawete hen ne wayno ko Sadio Mané on ɗon photo e orthographe e bousculade duñodiral gam takkade on star sénégalais ɓe mbi ko Sadio Mané on roi à Amiens toon to regroupement équipe nationale du Sénégal o tawete oɗo saaha ɗum ɗon woni ko ganduɗa kam tigui woni ko tongono e jayɗe meɗen e oɗo subaka guddirten jaydeji meɗen ina wayno ko on ɗon odia noon ko dessin natal ngal ganduɗa ngal ina wayno jaynenkoɓe la tribune ene keewi ɗum dessinde kala e saaha en tout cas no jirɗon ni ko Amadou Ba waɗi cravate on ɗon caggal toon ne wayno ko Karim Wade e PDS kañumen goni ɗon diplôme de Doha en tout cas ɓe mbitande ko chez Karim voyage no jirɗon ngol ɗon bindol ni diplômé de Doha en tout cas candidat ji goɗɗi ina toon kañumen ko wayno Anta Babacar Ngom ina toon gam yidde ƴamdi hakkillaji ɓe ganduɗa kam tigui goni Karim Wade biɗo wondene ina wayno oɗo présidentiel o yiyani foof ko yiwti ko o yani hen ko laaɓi so wona koɗi jahoji deuxiéme tour en tout cas oɗo wi ko kañum ina nana tigui daara yoolade omo ganduɗa ko Idrissa Seck nana daara mudde e on ɗon alliance yadude hen emo ganduɗa kam tigui woni Karim Wade Amadou Ba noon kañumne woodi ko haali ƴeewen ruttitade konngol mabɓe nde tawno logo olel piindi o koko wirni en donc ɓe mbi tan de Amadou Ba wi ko dans ce cas en tout cas voyons ailleurs so tawi ko ɗum en tout cas minen min jaaha min ƴeewoya banggue goɗɗo no pamirɗon ko Karim Wade hannde ne jeeya neɗɗo ƴameteɗo kono kadi militaji makko ne jeeya yimɓe ƴameteɓe hayso tawi ni woodi fuɗɗiɓe hen feccade donc konngol ɗi kala kañumen goni ɗo jooɗiɓe kala ko candidat dariɗo ko candidat donc moni fof ne ƴeewa en tout cas ƴeewde heɓde gartam e mo ganduɗa kam tigui woni Abdoul Karim Wade. Musidɓe tedduɓe ko ɗo uddiroɓe ɗumen jaydeji e oɗo subaka hannde Allah jarama on jarama. Neuf fawi hojomaji joyi ɗo e saktirde moɗon pindi radio en jokkat programme men e oɗo subaka hannde en jokkirten ko olel bedde no gowɗen wadde kala ñande olel bedde noon hannde ene wayno ari koye ɓeɓe ganduɗa kañumen goni dawoɓe ummortoɓe to nokku biteɗo hono Keur Massar tawi ko nokku ɓurɗo woɗɗude ɓernde wuuro lamorgo ngo Dakar kono datte ala ndaare ala alay saago dawe ñande foof ɓene waɗoɓe dow jofta noon e ndu lewru korka embouteillage goɗɗugol humtade e lawol tampere ɓitto e faaɗo en tout cas ɓe namdaɓe waɗoɓe dow jofta hakkude Dakar e Keur Massara kolliti hunde nde ene muusi so tawi ko Allah kamɓe kala ɓe jabti koye namdi biteɗo hono Habsa Sow kettoɗen olel beddo. no satti samde suumaye o da suumaye o yaade wala suumaye kono yaha kam kono feewi yahata kono gartade kay no satti kono noon Allah ko moƴƴo ma ɗum piiwa so Allah jaaɓi joni jippimi joni ko tan mi galam kono min dañi caɗele lawol ƴew foore to jippotoɗa tawi ko jaga ñaay jara koyɗe haaga aɗan ɗum ɗon ne mus ko ɗen caɗele min dañino kam oto adda min haaga espérance o ko subaka woodi ala kikiɗe sa ƴetti biso koran no muusi ha ma min kam mboɗo jogui hen caɗele so Allah par ce que mi wowani ɗum min konno ko wiil joni min koyɗo kono min dañi hen caɗele kam minen dawoɓe Dakar ya garta o no muusi
tampere kam en heen so neɗɗo wi tampere ala kam haalani goo sabu jojo ɗo tali o imma Dakar ngara gay embouteillage mosɗo bo de national auto ɗi gar toon ha kay gobgol tawma ala a nder foore he tawa yottaki te sa ari ɗo kadi pour jawta ha keɓoya kadi ha kay jaaha worma gooɓa ko caɗele ɗum noon a waɗat obligatoire tan gooɓa ɗo ndiyam crossma hen ɗo kam sikka Allah jagol ngol ya garta weeɓani te a yii hay joni sandarma ɓe gaari ndiwaje ɓeɗo trottoir tali sandarma guetteɓe ɗo joni so wonano ɗum kam boom tawanno kay an hoorema pour daña ɗon dewɗa caɗele ma ya garta kam transport o kam ya garta hen muusi sa en même Dakar ngara peewa Keur Massar naata ga ko ɗum woni caɗele alewo mom mi heewa ƴettude oto alewo mom so baddaw kemmi tan ƴettu bagage am tan mi yaha mi tawa eyyi so yino ha kihiɗe somi andi wonen heure uji mboɗo hiiri yettude leegal amen mi ƴetta oto tan pour mi yawa yettoyade wa wono ko lel bedde ɓen hoɗiɗe ɓe toon to leegal bitegal Keur Massar tawi ko waɗoɓe daw jofta no mbiɗen ni ga e ɓernde Dakar woni nder Dakar tawi jomumen noon ina kolliti tampere mumen no fewi sababu nde won embouteillage eɗen gandi noon embouteillage nder leydi Sénégal surtout e Dakar kam ne wayno ɗum ɗon ko hunde ganduɗa nde vraiment ko hunde mataw kamɓe jibdina kamɓe kadi mawnide kamɓe kodde o saaha on embouteillage ni habrama wonde ina wasna nder leydi Sénégal e kala hitande ko ɓuuri temedere milliard e kalis CFA 100 milliards sababu ni oɗon embouteillage kono kadi tampere yimɓeɓe oɗo saaha kala peeje mbaɗama ko yewiti e train express régional en jini jande witende Le Soleil arti hen ko ɓoyani ko ɗo wi wondene on ɗon waɗi transporté ko tolni 43 millions 43 millions bani adama guila nde o fuɗɗi dogde ha oɗo saaha kono malgré transport on ɗon train biteɗo express régional on ɗon grande vitesse nanɗo kono ustani hay hunde ko yewti e on ɗon embouteillage ustani ɓitto Dakar hay sinno tawi kadi aussi BRT udditama en jii fuɗɗaki taw kam ne jolnude yimɓe donc kala subaka tan mbo Allah addi Dakar ne ɓeydo vraiment ɓittude ne ɓeydo fadde embouteillage ne ɓeydo musde en ganda noon hol solution goɗɗo poɗɗo joguede e oɗo saaha en tout cas ko ɗum yewtere ko ɗum débat ene gasa ma en garto hen e dumunnaji paaɗi so Allahu lamɗo jeeɓi joni jokkirten programme meɗen koko yewti e olel diwan tawi jogoɗen yilloyade ko toon to leydi Mauritanie tawde toon Oumar Elhadji Thiam aheto olel pindi subaka law ceera e kumba bandam en malama en ceere kumpa nene olel pindi radio ay fuɗɗima a seere kumpa oɗon ketto saktirde mon Pindi radio olel pindi koy lotti ɗo e Dakar 9h fayi hojomaji sappo ɗo e Dakar ko on waktu yoni kadi toon to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie en tawyat toon Oumar Elhadji Thiam joɗaniɗi en toon to Mauritanie Oumar Elhadji jam walema jam wali toon Amadou Moussa an en calmini dendagal hettiyankoɓe Pindi radio e jokkorde muɗum tedi kadi ene ɗo yewtirnodirtede olel diwan walla olel pindi rogiri mum olel diwan Oumar Elhadji min namdo mbar ko jam fini toon to Nouakchott no mbaɗɗo ɗon e korka hay sinno tawi onon camɓe kam nanɗon tan mbar ko jam woni toon jambono machallah jam mi finaga e yettere Allah ko mawɗum alhamdulillah eɗen kuufi toɓɓe ɗiɗi ɗi dokkuɗa en toɓɓe ɓurɗe wawde yardede ataya kono ko jamma noon wona ñalawma saabu gonɗen koye korka nde wayno toɓɓere adine nde ko jofgol ñawore wargo suufi ɗum ɗon ne wayno andama e oɗo saaha ɓen tumaɓeɓe kappanama kaso ɗum holno yaari Oumar eyi Amadou Moussa no mbiɗa ni ko noon aɗa andi verdict ko hecci hanki henno tawi wonno ko talata 19 lewru mars no gonɗen ɗum tawi ko ñayirde Nouakchott banggue rewo ɗum ɗo ko waɗi hirande joni e balɗe walla mbiyen balɗe 19 en ko ndeɗo mayde wonno tawi ko activiste murtannaɓe militant des droits de l'homme ina wiye Soufiouli Cheyni kanko Soufiouli Cheyni de eɗen gandi o warano ko 11 lewru février
2023 waɗi hannde o hitande e balɗe pawɗe kadi koreji makko kollitino e on saaha nde o sanki nde o sanki ko commissariat de police Darna im 2 caggal nde police waɗi e makko noddago yo artone ɗum fof e waade noon eɗen mbawi wiide kam guilde fewde joni koreji makko goppani haala ka ñande kala walla saaha fof a faamide ko yiɓnoɓe seppoji e yeeso a faamide ñawirde ene ɗaɓɓi wonde kadi nde ñawirde lamde waɗata e dow ngoɗo wargo ha ande holno yaari ni ɗum noon ɗo yaha arta fof ndi ɓurtannaɓe hewɓe kam ɗamtinanoma nde ɗo ñawore saabu wiide men hankkadi ɗum ɗo jogorani wadde saabu hewɓe mbardama ni yen e o commissariat mo ganduɗa ko Darna Immo 2 kono ala hay fof a faamide meɗɗo ñawede hen ha dañi hen a faamide gonga kono noon mbiyen tan mataw kanko de suuɓi cheni nden ñawore yaltiri yimɓe hewɓe ɓurtanaɓe heeɓa ɓe cikkano par ce que nde heccaki nde ñawore nde yiyande nde hollitama wonde hono 4 policier mbiyen policier ji 9 ɓiyeno kam oɗo saaha ɓe mbaɗama ɓe ñawama kaddi gurdam eɓe cokke kaddi gurdam par ce que ɓe tuuma wonde juuɗe mabɓe ina moddi e wargo suufihil cheni ko noonde kadi no commissariat biyeteɗo Saddam eɗen gandi Saddam kanko o ɓuuri noon o ɓuuri andirede ɗo inde ko commissariat Darna Immo 2 on e hoore muɗum kadi caggal nde ɗum waɗi nde o ittama to banggue faamide wondema commissaire de police joni noon kanko kadi omo jeeya faamide e dumbaɓe tawi ko kaddi gurdam mbiyen tan nde ɗo ñawore kam nde gassi nde joofi ha laaɓi ɗum saabi noon musidɗanaɓe hewɓe ɓe mbi ngol woni lawol gandol walla kam ko fuɗɗi yiide ko kam e ñawore wani ni ina rewne e lawol kono kam mbi namdal laamu ngu holko fandiri hen oppi ko ha saaha ɗo ganduɗa ɗo sumguji a faamide keddi lebbi 2 e balɗe seeɗa lebbi 3 ngakkude seeɗa ina yaɓana nde ɗo ñawore gueɗe banan beele wona faamide compli bisgol leydi ɗum ko toɓɓere namdal hay so tawi woni en ganda ɗum jabul kam ko namdal faamide kimmugal Amadou Moussa an sa ala ɗo namdal eɗen mbawi joggude mboɗo joguiɗo namdal saabu ko hunde hewde artude kala e saton to leydi Mauritanie so tawi ñawore waɗi fawma e dow policier walla autorité walla ni neɗɗo keptinaɗo e leydi ndi so joomum ko wawi taƴnede foof heewi tan ko lelade seeɗa caggal muɗum so ñawama gasi tan yimɓe nani pooɓa kelle mbiye machallah kono elle Mauritanaɓe ne jogo kulhuli wonde joomum ne hewani wonde e kaso ko taƴana ko heewi ni ko egguinede ɗo woni ɗo manam waɗe affecté nawe e banggue goɗɗo beele Mauritanaɓe joga e kulhuli e nde ɗo ñawore ina rewa ɗo ñawoje goɗɗe ndewi ɗo tigi hunde nde waɗi ko baalaji ɗiɗi par ce que woni hen mbini hay ɗum ɗo foof e waade noon ko hanene boyilla wi nayyi tan saabu hewɓe ndewiɗo ñawoje kewɗe ndewiɗo deftiɗo ene kono kam ko noon tan heewi waade ɗo so tawi won tuumaɗo a faamide ngoɗo wargo dokken yeeru han kanko suufi wuli cheni e saaha a faamide nde waɗa nde wona woɓɓe kadi a faami tumnoɓe e ngoɗon wargo kono noon e jaltinama laamorgo ngo nawa a faami e nder hodduji to tawi kadi ɗi mbawi jokkutoon golle mumen e wiide mabɓe noon par ce que hay subaka ni en ƴeewi kadi jeyanɗe yimɓe hewɓe ne kaala hen to banggue commentaire uji ina mbiya wonde ɗum ɗo foof e waade noon ko yidde mataw ɓurde population o saabu ñawore nde ɓen wiyaɓe a faami tañnama kaddi gurdam ɗo e yeeso mayi joomen a faamide ina ñaaƴa ɗo e nder nokshot walla kam gartire e postuji men mbaɗe affecté e banggueji goɗɗi hewɓe en kaali haala mbakka wadde mbiyen tan ñawoje kewɗe ndewi ɗo walla ni yimɓe hewɓe no mbarɗa ɗo ndewi ɗo ha wiyema ñawoje waɗa tawi ha joni waɗani ɗum ɗo kadi mbiyen ina jokki tan wadde hayso tawi kam hanki ministre de la justice o yuɓɓini conférence de presse omo haala wonde walla omo bakkoro wonde leydi Mauritanie ko leydi état de droit o wiide makko leydi ndi a faamidi ko leydi démocratie gueɗe mbaɗe noon ndeɗo ñawore ɓe downi ɗum lawol ɗin konngol ɗi o bakkortoɗi noon yimɓe hewɓe kadi jabtimama hen wiide wonde so tawi ko noon wurno wadde holko saabi wadde waraɓe heddiɓe ɓe on dossier walla ɗin dossier a faamide kuccantaki dokken yeeru ko wayno Mouhamed Lamine bara to ɓoggue ko wayno Oumar Diop baraɗo nder Nouakchott ɗo ene tawi kadi ko mbañajo ko noonne kadi e Mamadou Diop baraɗo ko ɓooyani ko suwa hay timmude lewru tawi ko cukalel tokosel onne kadi ko noon jiida kadi e warangoji goɗɗi pawnirɗe ko nandi hen ɗum ɗo foof wadde holko saabi haala muɗum haaletake walla kala mbiɗo ɗi dawra haalde haala muɗum fawi a faamide cohñagu nangue hoore kella o payten koye toɓɓere meɗen ɗimmere nde mbaɗɗa hen proposé kabaru goɗɗo ɓurɗo wawde yewtede toon to leydi Mauritanie no wayno ko mbuñaari woni teskadi e nder Séni Mauritanie woni goomu tambingu alhaali woteji mabɓe ɓe mbi ko goto e candidat ji ɗaɓɓannoɓe wonde député woni sarɗiyanke kañum sali rokkude neɗɗo Séni million ngaji 6 kalis uguiye gam wona sarɗiyanke on scandale noon ummini toon duka no mbiruɗa
tigi Amadou Moussa an oɗo mo ɗaɓɓanoɗo wonde sarɗo yanke to batirde gueɗiri Mauritanie o wiyete ko Hassan Lobbat ko jayniyanke hande ɗo e nder leydi Mauritanie ko jayniyanke mawɗo ko jayniyanke famide nanaɗo tawi kadi ko bindowo hono ɗemgal arabe e ɗemgal français kala ete kadi ko neɗɗo mo ganduɗa kebdina to banggue famide jayniyankagal kanko Hassan Lobbat ɗeɗo balɗe wonmo haaldenno o yaltini vidéo wonde hono des élections tawi ko municipal 2023 o jawruɗɗi o heeɓino famide ka mo ganduɗa ina bettimo no fewi ina haymo no fewi saabu o wiide makko goto e neɗɗo mo ganduɗa famide ko gonɗo séni neɗɗo targal dowrowol gonɗo nder séni hollirimo wonde so tawi woni o addi ken tolno e 6 millions o goyiye ma ƴeew yawtindemo beele o wawa famide wonde sarɗen kanko noon o sali o wi ala kanko ko salimo oɗon corruption o jaɓani on corruption o sali addude ko on wimo ko oye proposé ko ko ɗum saabi noon kaɗon haal arti ɗeɗo balle ummini kadi a famide haaluji goɗɗi hani ko wayno randaji lulɗo ko wayno ha joni parti IFP e dow gardugol docteur Mouhamadou Mawlud ɓe mbaɗi hono déclaration mabɓe wiide wonde laamu ngu de il faut vraiment ƴewtidade hono séni o saabu ɓe ɓooyini haalde ɓe ɓooyini duwde ko wayni hen ko kono yimɓeɓe ina noyiniɓe ina sikkima hara kamɓe waɗi wiide noon tan koɓe dañani sarɗo yanke tawi ko fouteji jawtuɗi nden noon ngol kam fuɗɗima labde ete kadi woto goto sarɗe ko famide haali haala mbako noon ete kadi ɗum ɗo ari ko saaha ɗo leydi ndi yaɓɓani kono sumgoji hoore leydagal ɗo e 29 juin 2024 nden noon hande o wona kamɓe tan saabu en jiini yimɓe woɓɓe kadi ina tawi ko dawriyankoɓe ina kaala kaɗo haala ina dokka ɗum e wiide mabɓe wonde ha joni wadde séni o ala hoolare deke noon laamu ngu vraiment il faut yurnitade ɗum ɗon saabu so tawi ko foti no séni tummama gueɗe bani to banggue corruption ina foti saynede woni a famide fusse ha laaɓa ceeɗa kono ko wona jokkude ɗeɗe golle mbaɗe ni yende Amadou Moussa noon jarama Oumar Elhadji Thiam aade men e maɗa so Allah lamɗo jaaɓi ko alkamisa paaɗo min gaccuma jokka e ko gonɗa e wadde ko jarama seydi An jarama no en beltanimomo kanko Oumar Elhadji Thiam kanko jodni en toon to leydi Mauritanie en jettimo no hannirta ni joni joni o paaɗen koye olel campagne no gowɗen wadde kala subaka guila nde campagne o fuɗɗi ko arde programme ɓen waɗoɓe ɓen ƴamoɓe lefol laamu sumgoji élection ji présidentielle ene wayno noon jeydiyankoɓe CJP juɓɓini on ɗon journal e jamma ɓeɗo ɗo o on ɗon journal kadi ɓamten ɗum beele bandiraɓe gandu candidat ji ɗi to jaano e to jogori yaade kala foof tawate koye oɗo élément olel campagne musidɓe tedduɓe on calminama on bismama e kabaruji men rumo sumgoji 24 mars hitan ujunaje ɗiɗi 24 yettinta ɗin kabaruji e kala ñande ko jaydiyankoɓe windere kotortoɓe ɗemgal pular woni CJP e sawto ko musidɗo moon Amadou Moussa ɓen lawakoɓe ina jokki pele mumen e nder leydi Sénégal kala e kuuɓal Serigne Mboup goto e mabɓe yillima diwan mo Matam e oɗo alarba 20 lewru mars o heeɓi yettade won e leeɗe e nder wuuro Sogui Oumar Sall ina ero en toon to Matam ene jokki rumo sumgoji lefol leydi Sénégal hitande ujunaji ɗe 24 ga e nder diwan Matam candidat ji e jokki ga arde e ñalam hande alarba 20 lewru mars yillima e nder diwan Matam lawanke biteɗo Serigne Mboup kanko Serigne Mboup ari ɗo e nder wuuro Sogui waktuji 16 o yillimo yoga e nokkuji e nder ngoɗon wuuro ko nandi e jeere kam e daral wuuro Sogui e gam sanga hucciti e jandiyankoɓe o holliti e diwan Matam gueɗe kewɗe poti liggede ga henne leydi ene woodi nangue ene woodi heddi tan ko kaɓirɗe mbawa addede gam yimɓeɓe mbawa remde faggudu wawa dañede e nder oɗon diwan kadi e konnguli makko e ngalɗon daral wuuro Sogui mo darino no yiiri gonka ngalɗon daral wona hunde wadde fayide o arti kadi e konngol Moussa Bocar Thiam sunno e ɓeɗon yeeyoɓe kamɓe fitram gollen tawateɓe nder diwan Matam o woni gotnani candidat Amadou Ba toɓe payto ala ndiyam oɗon Serigne Mboup o holliti ko wiyete ko haala Moussa Bocar Thiam hunde ko wawa ɗum kala nde yalti haali haalata tan ko rewani lawol ko ɗo o wino almudo ɓuran walla jangguinowo ɓuran wawa wonde candidat ha jogo leydi ende tijja e oɗo jamma ga e nder diwan Matam man Sonko noon tawete koye landa Pastef tawi o ɗoftata ko lawanke biyeteɗo Diomaye Faye Matam Oumar Sall CIJP Oumar Sall keddoɗen toon to diwan mo Matam falde Kanel nam candidat Bassirou Diomaye Faye yettaki toon foof noon e waade noon haɗani ɓen wonɓe e ngal diɗɗal Diomaye président yuɓɓinde caravane e nder falde nde ɓe mbaɗi jilluji mabɓe tuggude toon to Sinthiane Sinthiou Garba ha yetti Dembankani ketɗen hen biteɗo Lassana Sidibé e micro Gawus Diako
wade ko caravane départemental yimmade ɗo henna joni Sinthiane mi calmino waja men goto patriote on meeɗan o meeɗi nanguede e prison min calminoyamo min dokkamo teddugal min garta Kanel après min ndewa e oɗo lawol hankkadi ha ɗo e Demban Kane ko ɗum min jiiɗi wadde hannde holno jiiɗiɗa Diomaye président e nder département Kanel mi ɗo kay inchallahu rabbi hamin jogui jortoto Allah wiide vraiment département Kanel ma changement waɗe quoi voilà e stratégie momin jogui o ko hamin jogui sukaɓe hamin jogui yiɓɓe changement ko changement tan namda joni quoi inchallahu rabbi oɗo changement noon waɗe so Allah jaaɓi programme am so Allah waɗi somin dañi komin jiiɗi dañde ko inchallahu rabbi hamin jogui ko heewi komin jiiɗi wadde faade phosphate o d'abord hujjaji amen kewɗi joolama min joltinat ɗin hujjaji so Allah jaaɓi wonno ko konngudi Lassana Sidibé goto e tergal on coalition Diomaye président toon to falde Kanel ƴettuno haala makko ko Gawus Diako ko wondiɓe coalition Diomaye président mbaɗi ko toon to Kanel ko hono noonne labgarnaɓe mbaɗi so yuɓɓinde caravane tawi ko caravane jaaduɗo e hirjino wonande yimɓe mabɓe Idrissa Amadou Diop maire commune o ina arta hen o yewtide koye Issa Diop campagne o udditi en eɓɓino wondema candidat men PM Amadou Ba ma ar labgal kono Allah hoddiri ɗum o woodani waɗani enen e dendagal responsable uji ɓe ndenduɗen ligguey funnague e hirnague rewa worko kamɓe foof ɓe goppi haaji mumen hammuji mum ɓe gaari ɗoyte labgal en mbaɗi caravane en mbaɗi jillu o noon wonno mujiɓe o koɓe ganda wonde labgar ina heddi e yaadude candidat men Amadou Ba yo wano wayanno donc yo wano wayanno Amadou Ba woni Macky Sall kartal ngal Amadou Ba jogui woni hoore puccu ngu te mbeɗe sikki hande dendagal labgal naaɓe kumpaka hombo woni Amadou Ba te ñande nogase nayyi lewru nduno gonɗen ma labgal kadi hollir hoore mum wonde ina yaade Amadou Ba saabu ko président Amadou Ba waɗi koye toyde wuuro ngo président Amadou Ba e président Macky Sall ko kamɓe jiidi lando politique enen foof jiidi lando politique te ko heewi waɗama ɗo e wuuro ngo guilay ko fewte dawi sukaɓe feera grande muraille UCG cadre de vie ko fewte eaux et forêt ko fewte mairie keso mahaɗo on jii dara baɗateɗe ɗe on jii force uji baɗɗi ɗi on jii laabi baɗateɗi ɗi ngol battinigol woni lawol gummotogol labgal faade teccerlo on jii lampaji baɗaɗi ɗi te kadi so Allah hoddori ma lawol ngol ɓalwine te kala ko waɗanoɗo rang e oɗo nokku ma wontu godron donc ɗum tan hanti laamu ngu heddorini labgal naaɓe so Allah o lamɗo jaaɓi koko waɗate wadde enen hande labgal naaɓe poɗɗen ko ruttude teddugal o mo ganduɗa ko kanko woni président Macky Sall nde mbawɗen wotande Amadou Ba e kuuɓal donc o gagnant e premier tour commune labgar ardo woni goo e commune aji Sénégal ɗi foof wonno ko Idrissa Amadou Diop maire commune mbo labgar tawi ƴettanen haala makko ko Issa Diop garen e programme ɗin candidat ji hono kala ñande Khalifa Babacar Sall mo coalition Khalifa président ummima toon to Diourbel fayi toon to Louga e Saint-Louis Anta Babacar Ngom kañumne rewi toon to Rosso Sénégal tindi toon to Dagana Boubacar Camara yillima ɗo e Dakar e leeɗe kewɗe ko wayno Grand Yoff Sicap Liberté Joppol Derkele ha e leeɗe goɗɗe Ceerno Alassane Sall kañumne waɗi caravane ɗo e Dakar e toon to Bayaka Serigne Mboup kañumne tindima toon to rewo leydi Sénégal Saint-Louis Podor Matam e to Wourossogui Ali Ngouille Ndiaye on joom coalition Ali Ngouille président yuɓɓini caravane toon to Kolda Diawɓe Welingara Koumpentoum Tambacounda e to Kaffrine Pape Djibril Fall mo coalition Pape Djibril président kañumne ene tawe toon to Kaolack Fatick e Thiès El Hadj Mamadou Diawo coalition Diawo 2024 nana e caravane ɗo e Dakar Mbour e Kaolack Amadou Ba mo coalition Benno Bokk Yakar kamne waɗi jillu toon to Fatick Mbour Pout Thiès Bargny e ɗo e Dakar Habib Sy kañumne heddimo toon to Linguére ngam jaɓɓare ɗen terɗe coalition Diomaye président Cheikh Tidiane Dièye mbo coalition président Biñi Beug kamnene tawe ɗo e Dakar tawi mo tawtore émission télévision gote ɗo e wuuro lamorgo ngo Aliou Mamadou Dia on candidat pur ina faɗa toon to Sokone Passy Toubacouta Foundiougne e to Fatick Mamadou Lamine Diallo joom coalition MLD Tekki kañum nane caravane toon to Dagana e to Podor Dawda Ndiaye kamne ma yilloyo croisement Kër Ayib Nioro du Rip e toon to Fatick Idrissa Seck mo coalition Idy 2024 nana e Pelé tindade toon to Dara Jolof Louga e to Saint-Louis Déthié Fall mo coalition Déthié Fall 2024 nana e caravane toon to Mbacké e ko taari ɗum El Hadj Malick Gakou kañum ne yuɓɓini caravane toon to Thiès Tivaouane e to Mboro Mohamed Boun Abdallah Dionne wondude Bassirou Diomaye Diakhar Faye ɓenina tawi e nder leydi ndi kala e kuɓal kono ɗoɓe tijjiyade janggo saktaka taw en
jettima e natar rumu sumgoji ɗi hande garden koye Ali Ngouille Ndiaye. Ali Ngouille heɓino halfinede golle kewɗe e ngul laamu Macky Sall omo jeeya iɗi candidaji poɗantoɗe lefol laamu leydi Sénégal. Simtani en ngal natal ko Daha Moussa Ba. goto ben foɗantoɓe gardigu leydi Sénégal ko Ali Ngouille Ndiaye jiiɗo aduna ñande 16 lewru hitande 1994 to Linguéri e nder diwan bu Louga ko neɗɗo dawrugol Sénégal naajo kalfinanoɗo postoji kewɗi juytiɗe jagorde guila hitande 2012 o waɗi jangde makko to école polytechnique mo Thiès caggal nde o heeɓi diplôme makko e génie civil o jokkoyi jangde toon to dowlaji dentude Amérique hande heeɓi toon seeɗan fagu tongu. Ali Ngouille Ndiaye fuɗɗi golle koye on banque de l'habitat du Sénégal ɗo wontoye directeur du crédit o woni no hoorejo fedde rendinde pelle coftal ɓalli Dara Kame Linguéri. To banggue dawrugol Ali Ngouille Ndiaye sompi diɗɗal mum biyetengal renaissance du Jolof MRD e hitande ujunnaje ɗiɗi jeeɗiɗi ko adinamo tawtoye hoorejo leydi Sénégal hande o Macky Sall e ngal diɗɗal mum Alliance pour la République APR hitande ujunnaje ɗiɗi 12 o woni maire Linguéri tuggude hitande ujunnaje ɗiɗi 12 ha e ngue ñallugue kono kadi o woni jagorɗo kalfinaɗo Thiasse kame ngaalu gimmotongo e leydi hani e Mbaylandi tuggude hitande ujunnaje ɗiɗi 12 jaggi hitande ujunnaje ɗiɗi 17 woni jagorgal kalfinagal gueɗe nder nderije hitande ujunnaje ɗiɗi 17 jaggi hitande ujunnaje ɗiɗi 20 o woni jagorɗo kalfinaɗo ndema kame dente dowri ngal o sakkiti jogade ko o woni Ali Ngouille Ndiaye goto e foɗantoɓe ardade Sénégal ñande 24 lewru mars hitande ujunnaje ɗiɗi 24. Daha Moussa Ba Allah jarama ade men ma to banggue natal ko janggo so Allahu lamɗo jaaɓi carte postal nawaten ko toon to Goudiri nden falde ene lime muɗum yimɓe windiɓe fiche électoral leydi Sénégal tolniɓe 96,425 électeur woni gotowo fecciɓe e nder 198 centre nokkuji gotirɗi on nokku noon ha ɗo teskaka e muɗum dille campagne hono no wowno wade e duuɓi cakkitiɗi. Amadou Djibi Bari kam waɗani en on carte postal mbo Goudiri. balde seeɗa heddi e sumgoji hoorejo leydi Sénégal ɗo e falde Goudiri noon ina teska gila rumo ngo fuɗɗi gueɗe ɗe ina ɓuuɓi no feewi ina gasa ko nguleyki korka ka kono ina gasa kadi ko basgol yettade lawakoɓe ɓe e nokku o saabu gila nden ha to jareten ɗo ko goto e mabɓe tan naati falde Goudiri woni Amadou Ba lawake kawtal Benno Bokko Yakar o on ne daraki ko ɓenni ɗum ko dille goɗɗe ɗe yuɓɓinno ɗum ko yimɓe jeeyaɓe e kawtal Diomaye 2024 landaji keddiɗi ɗi noon kutori ko wadde damal e damal walla ni hen sahaji yuɓɓinde batuji ɗo e falde Goudiri noon ko kawti ɗiɗi ɓuuri hewde ɗo doole Benno Bokko Yakar ɓe ganduɗa sardiyanke falde nde ko hen jeeya kono kadi gardiɗo conseil départemental o ko hen jeeya jiida e keewal mairuji falde nde ko kamɓe jogui ɗum tawde kay commune aji 15 gonɗi e falde nde hen 13 ko kamɓe pawi hen juuɗe mabɓe kawtal ndimmal ngal ko coalition Khalifa 2024 ngal Khalifa Ababacar Sall ardi tawde kay Ceedel Diallo maire commune Goudiri o ko ɗon jeeya on e kala saaha ko kam folata e nder commune Goudiri ko commune ɓurɗo hewde suɓotoɓe e dendagal commune aji falde nde falde Goudiri noon fecci koye commune aji 15 taƴaɗi e tunɗi hono arrondissement ji 4 to tawete fodde 98 ujunere e temedde 4 e nogas e joyi cuɓotoɗo feccaɓe e nokkuji cuɓorɗi 150 feccita kadi e cuuɗi cuɓorɗi 165 ɓe kala noon ma jee e suɓotoɓe hoorejo joyoɓo leydi Sénégal ñande 24 mboyi hitande ujunnaji 224. Amadou Djibi Bari Goudiri CJP. Amadou Djibi Bari ɗo heddi balɗe seeɗa e ñalawma alet 24 lewru mars ñalawma sumgo hoorejo leydi Sénégal fuɗɗima teskede yimɓe e gooɓe ɗo gonno ina nanggoranoya won e lawankoɓe sardiyanke Cheikh Bara Dolly waɗi hono ko way noon kanko candidat mbo yewtano e dawal parrainage o tawtoyi on candidat Amadou Ba mo coalition Benno Bokko Yakar ketɗen konngudi makko Omar Taydin sababuji koye micro Aboubacry Ba. min nangu wonde ay affaire parrainage bo xamantene dañoo yéene woon ma nekk candidat teewal Touba teewal Sénégal. minen min gonno ko e parrainage ɓe jinno komi wona lawake mi jooɗono Touba mi ardo leydi Sénégal hitande ujunnaji 224 kamɓe fof ɓe tottimi parrainage mabɓe jaltinmi ngalam gondumi e rimɓe min taari Sénégal min nawi to hani nawede hono ñaawi do halfinandu on fannu ɓe mbi wonko yuɓɓani e golle he fodde ujunnaji 23 won adiɓe amen nannude ɗum ɗon caggal ɗum min darima darnede min kanno darade min mbaɗi komin potno wadde min jeeyama e fedde ɗawaɓe nadde e suɓgoji ɗi darinode caggal ɗum Allah hoddirani e nder lawakoɓe 19 yawtuɓe
yimɓeɓe ina woodi hen arɓe jiidi amen ina woodi hen nodduɓe amen kono kadi ina woodi hen ɓe noddani amen min noon haade mi ƴettude pellital haade mbeɗe jogui kilifam ko Serigne Mountaga ko ñande dewo hoore biide hono dimanche cakkitimi yiidude e mum namnimi mbo ko ɓuuri moƴƴude e wuuro ngo e ko ɓuuri moƴƴude e leydi ndi caggal ɗum kalanmomi yiyandam o duwonimi o wimi kala ɗo paami yo moƴƴere Allah fatomi yo Allah rokkam ngune ñande amde hono altine jamma jiidumi e hilifaɓe halfinaɓe wuuro ngo jewtidmi e mabɓe kono tan mi andina on mi wawa jaggirande Diomaye Faye ko saabi mi wawa jaggirande Diomaye Faye o arani ƴewdemi o noddanimi o ɗaɓɓani hawrude e yam o gonɗinani Touba o gonɗinani Serigne Touba on mi wawa jaggirande ɗum biɗo o so heeɓi laamu ngu ma safru saɗede ndiyam Touba ma tottu Serigne Touba fodde mum on woni Amadou Ba ko on jaggiranatmi wonno ko konngudi Cheikh Bara Dolly tawi ƴettuno haala makko ko Aboubacry Ba bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe ko ɗum wonno ko rédaction CIJP ɓe jayniyankoɓe windere hutortoɓe ɗemgal Pulaar keblannoon e oɗo jamma alarba nogas lewru mars en jetti ɓen jayniyankoɓe waɗɓe juuɗe mumen e ɗi kabaruji kala ha mbawi latade aadi men e majji so Allahu lamɗo jaaɓi ko janggo on jarama. wonno ko journal du campagne tawi koye ballal jaydiyankoɓe CIJP woni ɓen jaydiyankoɓe ɓe ganduɗa ko jaydiyankoɓe windere hutortoɓe ɗemgal Pulaar wonɓe nder windere nde kala e kuuɓal en tout cas en jettiɓe on collaboration momin mbadde radio ɗi kala e kuuɓal ene hen piindi radio e TV en nani ko yewiti e programme uji ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni candidat ji ɗi tawateɗi e nder leydi Sénégal kala e kuuɓal e o saaha noon moni foof nana ɓattiro to wonno gam hankkidini huccande on ɗon vote o inchallah rabbi ko dimanche prochain oɗo garowo nogasne lewru ndu ɗon ndewten ni jubben seeɗa e ko yewti actualité tan caggal muɗum gartane campagne o nde tawno mo lendi Macky Sall hanki yewtidine jayde witende BBC noon ne wayno haali hen ko heewi ɓe namdima beele won nimsa ko joguiɗa ha kada yafno leydi Sénégal o wiɓe wonde ni yafnoto kay ko baɗɗo ko ganduɗa ko baɗɗo ko fewani on yafnoto kono kanko waɗani ko boni o waɗani ko fewani donc o yafnota ko en tout cas o waɗi ko fonno ko wadde o heɓiti o wini wonde so tawino Sénégal naɓe jaɓino heɗademo Ousmane Sonko wondude Karim Wade kala ma gon candidat ji ɗi sumgoji présidentiel kono e wiide makko ɓen jaɓani heɗade miijo makko ngo donc noon o waɗi ko wawno hen ko caggal nde o gani on entretien mo lendi Macky Sall yillima toon to RTS haalirde guendi encore dowle Sénégal la RTS télévision eɗen gandi hanken kaalino ɓe gudditanno on ɗon tour mbo 10e étage mo ganduɗa ko ɗum bâtiment intelligent woni huɓere nde ganduɗa ko fattam lamiri kaɓirɗe baɗɗe fayida wondude aussi e mbadi yondi e discours makko noon o arti wonde ni e darde makko nde o darenani ko yewti e presse nationale o surtout e la RTS donc huɓere nde udditama hanki golle ɗe puɗɗi min jii kadi aussi studio ji kesi huɓere nde ganduɗa ko ancien bâtiment noon mbiyata ɗum nden kadi fewnita waɗa ko wiyete ko réfectionné fewnita ha ko ɗum saabini journal o wayli mbadi on ɗon journal du 20 heures ne wayno kanko adini wonde premier président mo ganduɗa ko braɗa interviewé e nder on ɗon studio tawi waɗimo interviewé hen ko Mariama Dramé en tout cas RTS nani dañi on ɗon bijou muɗum Sénégal nani dañi on bijou e Médina naɓe kala dañi on ɗon bijou gartene on ɗon campagne électorale leydi Sénégal eɗen gandi oɗo saaha koye campagne wona candidat ji won ina keeɓa ko wiyete ko renforcement ummade parti ji goɗɗi ina gara e mumen ko wayno coalition Diomaye président heeɓi ko way noon Amadou Ba heeɓi ko way noon ko noonne kadi aussi mo ganduɗa ko Khalifa Sall heeɓi ko way noon kono wona ɗum waɗi tiré attention meɗen waɗi tiré attention men e oɗo subaka hannde ina wayno tan ko yiide en walla nande en wona e terɗe PDS ina wayno kolliti wonde kañumen nanggoranta ko Amadou Ba ko ɗum kawisa mawɗo mbo jiiɗen eko way noon pamminen saabu ɗiɗo sumgoy so tawi ɗi mbayini so tawi ɗi jiiɓurima hono ni ha ko ɗen dirtani walla Sénégal ne wona e kaya mbeya ko sababude PDS par ce que PDS wi Amadou Ba candidat coalition Benno Bokk Yakar gonnoɗo premier ministre on ɗon tuma kañum waɗi junggo e jiifa waɗi junggo e poos yaltini kalis ko tolni e 3 milliards hokki ɗum won e juge uji ɗiɗi ñawoɓe ɗiɗi ɓe ganduɗa ɓe ko ñawoɓe conseil constitutionnel ɓen yo nilnu candidature Karim Wade gonen ko reftude konngol ɓe ganduɗa kañumen goni yimɓe PDS Karim Wade ko ɗum jaggi yimɓe PDS kono ɗum jaggi wonɓe toon to assemblée nationale député ɗi fédération ngaji ɗi fof ko ɗum jaggi saabi noon haala ka heewi
sumgoji ɗi dirtina nawa assemblée nationale ɓe mbaɗi koɓe jinno ko wadde hayso tawi conseil constitutionnel riwti ɗum ɓe dutti kadi ɓe nawi toon to cour suprême eɗe balɗe jewtuɗi ɗo sénégal woni e nder campagne ɓe mbi eɓe nilno sumgoji ɗi sababude corruption woodi ummade amadou ba fewde ɓe ganduɗa kañumen goni ɓen ɗon ñawoɓe ɓe keɓani toon polgu aussi saabu cour suprême wi ko wawa wadde ɗum wi ko waɗi ko wiyete ko irrécevable manam koɓe gaddi ko wawa amnade ha kene dirtina sumgoji ɗi kamɓe ɓe keddiɗo ha mbi wonde ko corruption waɗa e ñawoɓe leydi sénégal tawi ala baɗɗum so wona goto e candidat ɗi kadi ala baɗɗum so wona amadou ba ɗum foof ɓennama kan foof diwama hanki ha hecci hanki en jii terɗe nano gummo e nder PDS ina gegga ina tawtoya omo ganduɗa kam woni amadou ba moɓe tumno corruption mbuñaari hanki ko tolni e presque e 25 fédéraux woni fédération ngaji biteɗi ɗi wondude hunde député ji aussi geggiɗo gonno tawtoyi amadou ba ha wiya wonden hanki ɗin PDS koko ɓami lawol muɗum tawtoyde amadou ba moɓe tumno mbuñaari ko wattidi ko Karim Wade waɗi communiqué wi yeddi kala ɗum ɗon en tout cas kanko yeddi nam kanko woni mo waɗani communiqué officiel saabu wi ko yimɓe keɗo bamako Karim Abdoulaye Wade kono terɗe kewɗe gummimi e PDS tawtoyi amadou ba joni noon onon joomen hakkillaji en holno ñawrton kaɗo haala ka ganduɗa aɗa tumineɗo cukañagu kañum ñaami yumma kañum ñaami bamma duttoɗa aussi aɗa ñalda e mum aɗa walda e muɗum aɗa nanggoran ɗum aussi aɗa ñamde mum aɗa yarda e muɗum te aɗa tuumi ɗum cukañagu holno ɗum amnorto en tout cas beele PDS wonkoye fijirde hakkillaji sénégal naaɓe leydi sénégal wonkoye fijirde hakkillaji sénégal naaɓe walla PDS kañum ɓuuri ƴoƴƴe e sénégal naaɓe kala walla PDS kañum kam koko yi tan lanana yaaha en yiiɗi jolde hen gam yo naw ɗum ko namde joguiɗen vraiment fewde e kaɗo gonka o situation saabu sénégal yettima ɗo hande sumgoji ne mbaɗe e nder korka campagne ne waɗe e nder korka ala caabi ɗum so wona ɓe witeɓe parti démocratique sénégalais saabu Woysayo candidat mabɓe ne wayno riwtama sababude double nationalité so on ɗon riwtama noon min jeeyataki so tawi on ɗon jeeyaka e sumgoji ɗi sumgoji mbatta donc jomumen ndewoyi to banggue ñawoji tumamuyaji mawɗi ɗum ne duhede ƴaaka eɓe dutti kadi ɓe nanggorani on moɓe tumno wonde ko kañum saabi ha Karim Wade wonani candidat ko namdal joguiɗen min kam mbiɗa jogui vraiment sikki sakka mboɗo jogui hakkille ñawɗo e ronkude famde vraiment oɗo jeu woni oɗo démarche mbo parti démocratique sénégalais woni e wadde onon noon so tawi oɗon jogui hen ko kene deeƴi hakkillaji moɗon oɗon cohla e jiyande moɗon haade nden haade men uddide ɓoggol ngol en calminat jetten bandiraɓe ganduɗa inana jeeɓa en ene binda toon to Pindi TV ene hen Alassane Ba binduɗo arab wi assalamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu ɗum noon en calmiti mbima waleykum salam o wi noon Pindi TV o salmini ko noon Mouhamadou Sow denɗi salmini en calmiti momo Souleymane Mamadou Niam kañumne salmini en wiyen ko silanaji woni ko toon to leydi Côte d'Ivoire woni ko noon ne Amadou Mamadou Sow salmini en o duwanima on goggo muɗum Habsa Sow mo ganduɗa ko duttiɗo hanki jumum en mbi amin yo Allah windemo baraji ko noon aussi Aminata Dia dendi meɗen toon to Hollande en calminimo Mamadou Abdoul salmini en on ɗon noon wi ko Mounirou Sow Mounirou mi yettaka Sow woto jiib carte ɗe woto jiib gueɗe ɗe en calminimo toon to Hammadi Hunare King Flam kañum ne salmini en jettimo ko noonne mo ganduɗa kam woni Diawo Dia salmini en ina nodda en toon to leydi Italie ko bindi italiano ni o dawri en o dawrani en e oɗo subaka ko noonne Pullo Diallo salmini jarni Baba Galle Sall salmini en wi ko émission ko mention spécial Pindi TV omo heeɗo en toon to nokku biteɗo Cincinnati Ohio dowlaji dentuɗe Amérique Oumar Boubouba kañumne salmini en enen El Azaba Sof en mbimo jarama ko noon biteɗo Daoudou Djigo on salmini Abdoul Konté ko noon on salmini Samba Kane salmini en wiɗen beltana no fewi ko musidɗo men Samba Kane o wi o tawate ko toon to Bani Peli en tout cas inde wuuro ngo c'est la première fois mbiɗa nan ɗum Abdoul Sall aussi salmini en windi bindi ko noon e Tidiane Ɓan wondude Ifra Sadio Ba kañumne jarni Harouna Ba jarni Samba Moussa an jarni so Abdoul Daouda salmini ko noon aussi Sagambo kañumne salmini fulɓe kala ko noon e Ba Harouna salmini en
o wi en di wal kanko wiyete ko Basambo wi ko tonto ɓoggi o heɗorto hen o wi noon vraiment ɓe keeɓi humpitare mawde e ballal Pindi radio en jarnimo kanko Abdoulaye Ba kamne ari salmini walni mbiyen windi bindi Juga Ba kañumne ko nonni wi ko Mauritanie Sénégal fof yo Allah do polgu Ibrahima Diallo kañumne weltinima Pindi TV Ceerno Boli kañumne ko noon wondude Mohamed Diallo kañumne salmini ko noon bindi ha heewi en tout cas kono waktu o yonti Amadou Baba Ndiaye salmini ko noon aussi Mouhamadou Diallo Mamadou Dia Camara Mamadou Oumar Boubou Ba arti o wi en wonde PDS ko ñoolaɓe Sira Dem kañumne ko noon salmini wondude Mamadou Dia aussi arti Idi Diallo ko noon wi ko machallah Oumar Bouba wi ɗum ɗon foof noon ko kamɓe PDS gaddi ɗiɗo woteje korka Cheikh Tidiane Nia to Baleru o wiyen Baleru Mataw o salmini en Thielo Abdoul kamne salmini en calminimo Mohamed Ba ko noon aussi omo ganduɗa kam woni binduɗen wiye hono mo ganduɗa kam tigi woni normalement ko Baboy Thioy toon to Walalde 78 158 81 05 jaafoɗon noon mi ñaami heure moɗon e commentaire ɗi tawno commentaire kewɗi gonno musidɗo gadiɗo yettade assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. On calminama on juurama kadi on beltanama. En calmitima sangot. Ko ardi fof hande Fouto o fof hande weltima nde wonde hande ɓe keeɗima on tigui rigui. Alhamdulillah. Ɗum noon ganduɗa hoorema kadi min jetti hen kadi Diba Oumar Diba hono kadi gardiɗo radio Demeto o waɗi hen darde makko tinde ha yimɓeɓe mbawi kadi artude ɗo gonno. Yettere Allah. Eyyi so ɗum ɓenni ko haaluji ɗi kalɗon ɗi tan kalɗon hen ko seeɗa e haala Karim Wade o. Min kam miijam ko feere makko tan arte makko. E ko wawno yaade ko fof hankkadi ganduɗa hoorema so yawno hen ko woto seew walla wonno no wayi hankkadi kam arti e dow makko tan ko ɓuuri siirde hen ko. Eyyi ɗum noon ganduɗa hoorema on calminama kadi on juurama kadi on beltanama. Jarama tan ganduɗa hoorema yimɓe en ndi no haqqillaji mumen toppito ko foti wadde ko ceerta hen. haare ala du ko ala ko ɗum tan woni ko yimɓe ñaaga. Jarama sangoto. Eyyi ɗum noon mbiɗa jogui ɗo noon nelal musidɗo meɗen hono Aissata Moussa Jiggu on koto Baka woni e balɗe fof yo heeɗaki noon o nelli kam noon e subaka hen ko heeɗi on ko ɗum noon o wi omo salmini on kanko e Aissata Mamoudou Jiggu on ga e Demet woni salmini on jarama. Min calminimo min jettiɓe kamɓe kala heɗotoɓe e oɗo saaha heɗotoɓe Demet FM to e Sénégal ga e Sénégal mbiyani to e Mauritanie ko noon 78 158 81 05 musidɗo gonɗo e ɓoggol bisimilla. Allo. Bismillah ma musidɗo. Assalamu aleykum. Wa aleyka salam wa rahmatullah. Calminama juurama kadi on beltanama. Machallah hol musidɗo hoto noddirta en. O wiyete ko Mamadou Funti Polan noddatma ko nokkude wiyete Awgaji. Mamadou Funti Polan. Mamadou Sinthiou Polan bismillah. Noddumaɗo ɓeeɗo Awgaji. Gonkay. On beltanama kaɓiri ndewi lawol. Kadi on jewnama on mbayrama heɗede diwan amen o. On kettima kadi ko kalɗon e toɓɓere nde. Toɓɓere nde ne wayno kanjum kam ɗiɗi hawnade seeɗa tan. So tawi ko wiyano ko ne woodi kam so watini kadi ne hawni kono fof kam wiyete tan ko soyneteno ko feƴƴitima wona taw ko hoccude nde ɓurata wiyade. Pulaar noon wi ko wona yiɗa nondude ɗum nande ko wona gonga koɓe kalno ko. Ko noon. Ndaron kadi famde seeɗa noon ko wona yiɗa nondude kamɓe taccino APR koɓe takkuno ɗum ko ɓe duttimo kadi ɓe gaste APR. Gasa tawa koɓe takkuno APR ko wona hunde wonnode. On calminama on juurama beltanama diwan Awgaji joni salminama. Ko noon a weltanama annene en jarnimo Mamadou Sinthiou Polan wiyen toon to ƴaga Awgali en calmini heɗiɗɓe toon ɓe kala musidɗo Sky Balou. Seydi Allah salminama juurama. Ceerno Baro no mbaɗɗon. Minen PDS naɓe ɓe min tampi quoi 2019 Karim wadde haade amin yaati. Joni kadi 2024 kadi o jogoɗa men hadde yaade o mona Dubayi o woni ke fijirde amin minen PDS naɓe ɓe mo fonno wadde no Sonko waɗi ni
suba goɗɗo suba goɗɗo so ndaka jaɓani kadi pour kam yo jaɓ kono an wiiɗa a suɓataka hay goto ko an tan parti nan jogori mayde a famide deux élection ngaji parti o yahani so ɓooyi a parti o mayre min kaaɓi min tambi min maayi joni min jooɗo tan e leydi tan tan min mbatta ko waɗɗe amen minen fof min paari amadou ko amadou min ɓuuri famde no wiyete programme mum min paari amadou ba kanko yo jotto yo jooɗo Dubaï te wonko fiñinana men te ko hannoma yaade 2019 ko ɗum ɗo te ko hannoma yaade 2019 te nden on saha o jaɓani feñinande men min tampi min kaaɓi min maayi hangal goto fof yo yaa bange muɗum mo yiɗi worande fof e wordo men noon min ƴetti programme ko yarude amadou ba sabu ko wiya ɗo yon ko amadou ba ko feeñinani amen e wuudi malla woodani ɗum noon hatta amen yadude amadou ba salminama juurama merci beaucoup ko noon a jarama en tout cas ko dahaɗo wolde laaɓan janngu ko tergal e landa PDS kañum haali kaɗo haala ceerno Baro toon to France 78 158 81 05 bisimilla Amadou Moussa no mbaɗɗa musidɗo min calmini yiɓɓe moon sehilaɓe men yaade moɗon minenne ko noon min calmini ko dennagal ƴettiyankoɓe radio ngo inde yettode noddirta on gueɗe moɗon sehel moɗon Samba Amadou Diallo wiino Sadio Seydi Diallo Amadou Moussa nde siwayat no seeɗa gonga minen noon kalde hen tin suwa min kettoɗon belto no feewi gonga kay ɗum noon amin mbi yo Allah jutno balle moƴƴe no mbatten amin amin to banggal corruption ɗum woodani ɗum wonde ko woodani heddino ko banggue politique neɗɗo wiyata hayri ulle hen leydi woppa jahatan ñaam kerɗin ko noon politique wayi kono wonde ko woodani kaydi to banggal landaji ɗi iyo min mbiɗa wasiyoɓe kadi yoɓe ndena haala pular ndi konngol ndamri ɓofta won konngol haatti caggal ɗum jomum koron heɓtere haala won konngol taw konngol cewngol konngol ustugol ko ɗin konnguɗi yoɓe ndentoy kadi wi takka neɗɗo ko waɗa e ɗum ɗon kadi taw kadi waɗa e ɗum ɗo kadi tiitta ɗum taka ɗumen faatu toon ko woodani waasi woode gueɗe politique woni ɗon wawi woode peut être yoɓe firnoɓe toppito leydi ndi hecciɓe leydi ndi daɗiɓe leydi ndi wawi banggueji fof gonga yoɓe tennoɓe toppito leydi ndi ɓe peewa leydi ndi ha feewa ɓe ƴeewa kadi gaɗa population ngari o sohla ketto ngari on kon mbeɗa waɗa ngara ma taw leydi ndi mahi mahgol fewgol mahgol moƴƴol kamɓe ɓe ngara mahoye yoɓe tiine ɗum ɗon yoɓe tinno mahogol moƴƴol leydi ndi mahayde moƴƴiri beele kala ko janggata mahoye yoɓe tiine ɗum ɗon eyyi ko carmam tutma ɗum affaire politique ɗum hayi ɗum ko riye ɗum haydara wonde ko waadani tigi ɗum noon Moussa Abou Moussa aɗum salmini kadi denndangal ko jottoɗo min mbaɗa ko weeli renndal ko Allah jarama a jarama jarama no feewi en beltanimomo kanko Samba Amadou Diallo o jarama PDS Pass FM so tawi on gonɗo toon 78 158 81 05 musidɗo allo musidɗo heɓindaki par ce que mo heeɗo radio o te ɗum ɗon en nandirta e makko ƴetten goɗɗo so tawi ala gonta e Skype musidɗo allo bisimilla Amadou Moussa Seydane mi salmitimama calmini min juurima Baba Thioy musidɗo Baba Thioy gonkay Thioy voilà min calmini on mi juurima on jarama Thioy min jewnino on noon no feewi no feewi minen ɓuuri min jewnoma e goɗɗa machallah hande ñalawma ko rabbi iri amen walla min kadi usini amen feewi machallah yettere Allah so wona ɗum ko yo Allah jaɓan en nde dangal nde min Allah amin ko faare batte hakkude landaji ɗi ngam so tawi eɗen nganndi so tawi ɗum waɗa sago ma felmo ha tambade fuɗɗo deesude kadi wonande on neɗɗo jolotoɗo hay ko mbeleydi jaasi o totta so arenaka o nanguisata hen wadde noon ɗum ene gasa wonde mbiyen hawata en ko faare batte hakkude landaji ɗi to joomum waddire ɓeeɗo ha tan to kadi jokkodire e muɗumen wawa wallondirde e mum e laawol min kam ko ɗum yiyannam jaggi ɗum woni jaabugolam ma kadi dewde fof ni mi wi assalamu aleykum wa rahmatullah seydi amin jarama a jarama Baboy Thioy toon to Walal ɗo hetorton koye Demed FM la 92.2 PDS Pass FM toon to Skype walla 78 158 81 05 bisimilla allo Amadou Moussa an mboɗo ɗo jooɗi e pete Baba Jantal man gonkay Seydi Sarr moƴi huttire godron o mbaɗa ko ga paɗadi ala wala toon paami ngar mi tan ko ƴewde kalis bisimilla ma Sarr wonade sehli jam tan key ni aɗa yeewade a yiiɗe ko noon oto Domba yeyi
o mon toon kono ɓuri ɓarndirde moni ga no ga bañ mbiya TDS naaɓe ko ɓe anɓe tan kadi ɓe kala ko hay goto famata so ɓe jaɓi noon gilaɗan ko ɓe jogino ko yiititaki ɓe jaɓatno malade no feewi kono naddara tan wiya toɓɓama ga 4 milliards 5 milliards ɗum ko kecce ay joni eɓene gasa seeɗa haɓe natta Maxel ko abriki ɓe ga tuuleyi ɓe tardi seeɗa soɓe tardano ponno ko arde gilaɗon ɓe deƴene mbiyatno ko yimɓe nde ɗum noon salmini juurmama goni ko pere mbo jogi ɗo henna jarama no feewi Ousmane an mo pere Ousmane an nanɗo juuɗe salmani juuroma mi salminimo ayi lamɗo ma wadde hannde e ala ɗo anano kay wonta lamɗo oɗon celli seydi an ko welamma hawrudande baba ƴettal basa wallahi weltanade on weltanade dangal tiimi yettere Allah kadi wiiden ramadan mubarak merci beaucoup amin jarama no feewi jarama calmini juuɗon ha ɓoya seeɗa merci beaucoup on jarama baba Wullum Sarr waɗiya ko ɗaccaji min jiwma no feewi no gano fuutan kadi wiya no woodi ma jeeɗa hedde ligne ɓe ɓa ñen ko muɗi wonta mo sippira e moɗon wallahi jarama Sarr wiya boyama ko jaaɗo kala toon holon ɗiɗo tampuɗo omo ɗo ma hettomo joni somi yalti inchallah eyyi gasi on jarama assalamu aleykum rahmatullah jarama en jettani beltanimomo kanko Baba Wullum Sarr e Ousmane An toon to Pete directeur Pete FM en calminiɓe kamɓe kala Pinde Espace FM musidɗo gustawa keɗotoɗa ko toon to Skype beele mbawen famodirde allo bisimilla salmitima a juurama ñaganama Allah moƴƴere machallah eɗen mbiya mbaɗi ko jaam finir pinɗa jaam alhamdulillah jaɓɓolo fini ga hennane hol musidɗo oɗo ko Hadija wiyete Hadija gon kay eyyi walla finɗo Seydi Dia eyyi kadi toɓɓere nde nan famama kadi weltama no feewi mbiya tan yo Allah suwane moƴƴere amin eyyi so ɗum ɓenino banggue kamɓe parti PDS eɗen mbawi wiide mataw ko wiyete ko warno wajo wono mawɗo mabɓe o wono Karim Wade ko tuuba horde mataw mbiyata ko mataw ñamoda ko dofata ko omo yiiɗi dawde wiiɗa joftoyde saabu gurdam goodi tan ko neɗɗo wooda position mo jogui kono ya won dow ka mbiya kadi aɗa yiila wonɓe less tawi yiiɗa tellade sono yo won dow wiya ganduɗa colli kon less ɗi ñamiri ni te kañum yiiɗa tellade hollirno ñamirte ɗum wona hunde fonde wonde kadi senaki yimɓe mbawi bonnude parti landa woni hoore muɗum tigui tawi kadi kamɓe yimɓe tardira e landa mbiyomo jogui hajuji goɗe men fof yo ƴeew ɓuran ɗum faya hen sabu so wona ɗum ganduɗa kamɓe ala koye jogori kono yide ala koɓe jogori firtude eyyi ɗum noon salminima joni noon salmini ɓenno ɓe koɓe wadde arde ɓe kadi ɗumnama juurama jarama no feewi jarama en beltanimomo kanko Hadija toon to leydi France ƴetten dernier auditeur 78 158 81 05 Oumar yaltinama Skype o allo bisimilla allo waaleykum salam wa rahmatullah jaam alhamdulillah en calmitima hol musidɗo hornodirta en inde yettode e woni komi ponno haalde fof ambassade amen haali Ibrahima Sangor min mbawni mi nande on noon kanko min nani on hannde komin beltima kadi min beltima e kabaruji ɗi yo Allah nawru ɗum yeeso kadi ñaago Allah noon ñalawma payaɗo o yo Allah hokki en wotirne poɗɗen wotirne Allah hokki en ɓurɗo moƴƴude e men dañen ɗum en Allah nawra men ɗum yeeso amin ya rabbi wala en deeƴere nder leydi salamu aleykum wa rahmatullah o seeɗa bon malheureusement min nanani inde nde par ce que ene moƴƴi son naati guinnito ɗon vraiment pour mbawen andude holmo kaldeten o ko ɗum woni lawol nde mbaccinoɗa innitande mi nanani inde nde donc mataw ko noon hayto noddatani mataw mi heɓani andude ɗum noon ko noon ko ɗo kaddeten e bandiraɓe yewtere nde dokkodiren maɓe aadi janggo so Allahu lamɗo o jaaɓi en jetti to karallagal mo ganduɗa woni Oumar Diop to banggue radio to banggue télévision en jarni régie télévisé Oumar Diobbo Sow
Djiby Dieng to banggue caméraji ɗi caktirɗe cignode men e oɗo subaka jettama ko woni toon to Ndikes Bar FM Demede FM Hunare FM kono kadi Danema FM hani toon to Pete FM en jetti moni kala en jarni moni kala heɓe nadde ɓe jettama ɓe keɓani nadde ɓe jafnama heeɗiɓen kadi kañumen kala calminama jettama e oɗo subaka hannde ɗo e hojomaji seeɗa moon keeɓe yewtere moɗon witende holno pinirɗon Malick Oumar Ly e kimmuɗum ne keeɓi yo Allah hokki en ñallude dow jaam on jarama andamar yetto lelpindi subaka law ceera e kumpa o lelpindi koye wuli wulango kumpital noon koɗon jam hawri Afrique kame Europe e Amérique o soyani kame Asie fof nde nani olel